Ɓamtaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrika, takkusaan yoni to Likseyba Gorgol, to Ɗalhaya, to Mafondu, to Dondu, to Jowol, to Dondu, to Ngijilon, ko on takkusaan juula haa e nder radio Bosoya FM 96.9. Kabaruuji men e ɗemngal Pulaar e ngardiiɗi kabaruuji men, ma en puɗɗoro leydi Mali. To leydi Mali noon, ma en kaale ngardiiɗi kabaruuji men, ma en kaale warngo oɗo suka debbo taw ko liggotonooɗo e galle hooreejo leydi. Ma en kaala e leydi men Mauritanie, ma en kaale budget leydi ndi taw ko 2018. Ma en kaal kadi e nde ɗo fedde taw ko fedde yeeyannooɓe geɗe bonɓe nanngaaɓe tigi e nder ngoo ɗo wuro Nouakchott. To leydi Sénégal, ma en kaale, ma en njaha haa to Kaffrine, kaalen tigi e nguu ɗo cumu musngu wonngu to Kaffrine. To leydi Égypte, ma en kaale nguu ɗo njanngu manngu musngu taw waɗi ko nder église. To Guinée Équatoriale, ma en kaale oɗo coup d'état taw kadi ko gufdata gofnaaɗo oɗo biyeteeɗo Obiang Nguema. Kabaruuji men Njoolam Jabeeri, ma en njaha haa to leydi Iran e to leydi Syrie. Bisimilla mon e kettuki, hoto ngoɗɗe jooni jooni, njañuɗen. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe. Eɗen ngone hoore biir 30 lewru bowte, hitaande 2017. Kabaruuji mon e ɗemngal Pulaar e sowto he musidɗo mon, Ghali Abouba. Hono no mbiruɗen e ngardiiɗi kabaruuji men, ko to leydi Mali puɗɗorten. To leydi Mali noon, kaalen e oɗo suka debbo gooto, tawa kadi ko gonnooɗo standardiste. Standardiste noon, tawa ko gollotooɗo tigi e nder galle hooreejo leydi ndi, tawa kadi ko to wiyetee Kuluba, ko toon tigi o gollotonoo. Mbiyen kadi ene teska kadi ko conseiller kadi, tawa ko conseiller spécial oɗo biyeteeɗo Ibrahima Boubacar Keita, hooreejo leydi ndi. Kanko suka debbo o noon, mbiyen ñande jamma alhamisa ene weeta aljuma, ko ñande heen tigi o wara, tawa kadi alaa barɗo mo so wonaa joom galle makko. Kanko suka debbo baraɗo o noon, omo wiyetenoo tigi Fanta Ségou Fofana. Baaba makko ene wiyee Ségou Fofana. O jibinanoo noon ko gila hitaande 1990, woni 1990. Mbiyen noon ko to accueil kay woni jaɓɓaade yimɓe kay e bismaade ɗumen to galle hooreejo leydi, ko ɗum tigi wonnoo golle makko. Joom galle makko o hoore mum, kañum kadi tuumaaɗo kay yooɓi fittaandu makko, kañum e hoore mum ko toon gollotonoo to galle président to, mbiyen to galle hooreejo leydi to. Mbiyen noon kanko noon caggal warngo makko ene tuumaa tigi ko joom galle makko saabi warngo, ko joom galle o tigi wari mo, kadi ne tuumaa ko sababu kiram, ko ɗum tigi saabi ngoon warngo. Mbiyen e oɗo sahaa jooni noon kanko suka debbo o wirnaama tigi e jam ñalawma aljuma hanki o, tawa kadi o wirnaa ko nokku biyeteeɗo Hamdallahi, Hamdallahi noon e nder Bamako, e tawtoreede oɗo hooreejo leydi Mali biyeteeɗo Ibrahima Boubacar Keita. Ibrahima Boubacar Keita noon yettiima tigi, tawtoraama nden wirwirnde joom galle makko noon tuumaaɗo warngo ngo. E oɗo sahaa jooni ene tawee e juuɗe koninkooɓe walla e juuɗe laamu ngu leydi Mali. Haa jooni ko leydi Mali keɗoɗen, kaalen noon e oɗo biyeteeɗo Mountaga Tall. Mountaga Tall noon ko mawɗo kaaɗo lannda, taw ko lannda wiyetee ko CNID, CNDI, CNID FYT, mbiyen noon o meeɗino kadi wonde jaagorgal leydi Mali kalfinaaɗo tigi, tawa o halfinanoo ko jaŋde toownde, o halfinanooma kadi ko wiyetee ministre de la communication, tawa kadi ko nder leydi Mali. Ɗum fof noon koye sahaa kay, oɗo sahaa tigi mo Ibrahima Boubacar Keita wone laamu. Mbiyen kanko noon e oɗo ñalawma ɗeɗo balɗe noon, walla mbiyen e ñalawma hanki o, yimɓe Ibrahima Boubacar Keita kay ngarino joddaade e yimɓe makko, kanko e yimɓe lannda makko, ngam yiɗde diisondirde e makko kay ko faati e suɓaade yimɓe kay wonno yoɓe, taw ko wonno yoɓe gouvernement keso woni tigi jaagorɗe kese e oɗo sahaa. Ɗum noon ko caggal kay nde hooreejo jaagorɗe leydi Mali biyeteeɗo Abdoulaye Idrissa Maïga, caggal kay nde winndunoo ɓataake mum démission. Mbiyen kanko noon Mountaga Tall o holliri tigi e oɗo sahaa o yaafiima tigi laamu ngaru ngu laamu kesu. O ɗaminaaki tigi wonde e ngun laamu, kadi hay neɗɗo makko gooto taw ko jeyaaɗo e kan lannda ɗaminaaki tigi wonde jeyeede e kan lannda. Mbiyen ɗum noon ko oɗo tigi holliri ɗum. Kanko biyeteeɗo Mountaga Tall o holliriiɓe noon, o yaafirma ɓe sabu Allah kay e laamu kesu ɗaminiingo waɗeede e nder leydi Mali. So en ummiima to leydi Mali, ko ɗoon tigi payten to leydi Mauritanie. To leydi Mauritanie noon, mbiyen ñande aljuma hanki o, hakko e nder école gooto, taw ko école nationale mo police, mbiyen jaagorgal leydi Mauritanie kalfinaaɗo tigi geɗe nder leydi biyeteeɗo Ahmed Wul Abdallah, on tigi woni ministre de l'intérieur, mbiyen taw kadi omo wonde e oɗo directeur général de la sûreté biyeteeɗo Mohamed Wul Maguette. Mbiyen noon ɓe ngardiima tigi cérémonie gooto, tawa kay ko jaltugol ɓeeɗo yimɓe, ɓeeɗo promotionnaire uji ɗiɗi, tawa ko promotionnaire ɗi police, koninkooɓe ɓe hinde police, mbiyen promotion walla mbiyen haralde ɗiɗi, heen haralde wootere noon, mbiyen ko haralde taw ko ɓeeɗo wonooɓe inspecteur uji de police, mbiyen ɓeen noon ko ngol ɗo waɗata laabi 17ɓiwol, ko école o ne yaltina kay ɓeeɗo taw ko inspecteur uji e haralde wonde. wonde nde ko ɓeɗo tigi taw ko wonoɓe agent ɓen noon ko ngol ɗo waɗata laabi 41ɓol ko école o ne yaltini tigi agent ji mbiyen noon ɓen noon taw ko ɓeɗo wiyeteɓe inspecteur yaltuɓe teskama tigi koɓe 22 inspecteur de police e ɓeɗo noon taw ko wiyeteɓe agent ji yaltuɓe hikka ɓe koɓe 500 sagata, 500 sagata noon ko ɓeɗo tigi woni ko wiyete agent de police e mbiyen noon cérémonie noon waɗi tigi yeeso ngal ɗo jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo tigi ñawoji e nder leydi he ɗum waɗi kadi yeeso jagorgal kalfinaɗo tigi nden ka e kisal leydi ndi ɗum waɗi kadi yeeso oɗo taw kadi ko mawɗo suudu ñawoje e dow waɗi kadi yeeso chef d'état major wuuro Nouakchott leydi Mauritanie waɗi kadi yeeso procureur général mo wuuro Nouakchott e ɗum kadi ne tawtora wali mo Nouakchott e président de communauté urbaine mo Nouakchott maire mo Tafrak Zene kañum e hoore mum tawtorama on cérémonie. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbaɗen taɓande mawde jeehen ha to Kankossa. Kankossa noon en tawe tigi e nder wilaya Asaba, nder wilaya Asaba mbiyen toon noon ko Tana Moussa waɗi toon wilaya Asaba noon tawe tigi to funnangue leydi Mauritanie mbiyen ko Tana Moussa waɗi toon noon e ɗeɗo balle caggal kay sawede gaynako goto ene ƴetti ɓoggol ene haɓɓe dande mum ene welta e lekki mbiyen ko gaynako goɗɗo noon ko kañum tigi idi yidemo ɓe gaari tigi ɓe tawi o wondani wonki ene sikka noon e oɗo saaha kanko oɗo gaynako tawaɗo ene welta ene sikka ko bartiɗo mbiyen ɓandu makko noon caggal nde ƴetta noon waɗama tigi ko wiyete autopsie los koji ne jokki beele kay ƴewde so tawi ko bartiɗo walla ko baraɗo kono hakkillaji koninkoɓe kam ne nangui tigi e oɗo saaha wonde kay ko bartiɗo. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono hoorejo leydi Mauritanie mbiyeɗo Abdoul Aziz Mohamed Wul Abdoul Aziz Mohamed Wul Abdoul Aziz noon windi ɓatake kay taw ko yidde yettude kay e duwanade nandu makko oɗo mbiyeteɗo George Woya, George Woya gonnoɗo no petto fugo koyngel e oɗo saaha joni gontuɗo tigi hoorejo leydi Libéria. Hoorejo leydi noon Abdoul Aziz o windi tigi ɓatake, ɓatake noon taw ko yidde duwanade e jarnude kay oɗo mbiyeteɗo George Woya omo wi ɗum kadi yo jogoro jaam. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalen noon e budget leydi Mauritanie hitande daroɗon woni 2018 mbiyen sarɗiyankoɓe leydi Mauritanie ɓe joɗinoma tigi e nder suudu sarɗiji ñande alarba 27 bowte hitande 2017 mbiyen e nder ndun suudu noon suudu sarɗiji ɓe joɗinoma tigi taw kadi e yeeso oɗo biyeteɗo Mouhtar Wul Ndiaye. Mouhtar Wul Ndiaye ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo tigi haalis, kalfinaɗo haalis woni ko wiyete ministre des finances e ministre de budget et de finance mbiyen ɓe goti noon budget leydi Mauritanie mo hitande 2018 budget o noon wotama tigi hikka hitande hikka nde ko 518 milliards, tigi woni 518 milliards 426 millions 394 millions mille uguya. So mbiyen ko 518 milliards 426 millions 394 mille uguya. Ko ɗum ɗo tigi woni budget mo leydi Mauritanie. Budget hikka mo leydi Mauritanie, ɗum noon so wattama tigi e haalis dollar, ene wonoya tigi 1,4, 1,4 milliard, taw ko haalis dollar. Mbiyen budget hikka noon teskama tigi ne ɓeydi no fewi kay, fodde 6,4, wonde 6,4% ko ɓeydi tigi e budget mo rawani o. Wul Ndiaye noon, Mouhtara Wul Ndiaye, taw ko jagogal kalfinaɗo tigi haalis, o holliri tigi wonde leydi Mauritanie ngaalu mum kay ne ɓeydi no fewi e hitande hikka nde. Ene teska kay wonde ngaalu ngu ne ɓeydi tigi fodde 3%, woni tigi une réelle croissance de PIB de 3%. Mbiyen budget rawani o noon wonno tigi siftinde on noon budget rawani o wonno tigi ko 487,3 milliards haalis uguya. Ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen, kalen noon e o ɓeɗo koninkoɓe ɓe hinde police. Hinde police noon taw ko tawateɓe tigi woni commissaire, commissaire woni commissaire oɗo taw ko police mo 3 mo legal bitengal Tafrak Zeyna. Mbiyen noon o fawi juuɗe makko, kanko commissaire o, yimɓe makko ɓe pawi juuɗe mabɓe tigi e fedde, taw kadi ko fedde yimɓe hamminnoɓe e wuuro Nouakchott. Nden fedde noon ɓe dartono tigi ko yeyde gueɗe bonɗe kay simme bonɗo o e oɗo e jaram gonɗam biteɗam dolo walla sagara. Mbiyen ɓe nanga noon koye nder ngoɗo wuuro wiyetengo Nouakchott. Ko sagataɓe tata noon nanga, tawa hen ɗiɗo ko worɓe, goto ko debbo. Kamɓe tata nanga ɓe noon, hen goto ne wiyete e tigi Alex Antonio. Alex Antonio noon ne jeeyi tigi to wiye Guinée Bissau. O noon jibina ko gila hitande 1978. E goɗɗo o ne wiye Jean Claude, on noon ko Benin wa, woni tigi ko leydi Benin jeeya. On noon jibina ko hitande 1964, woni 1964. E sohnajo o keddiɗo ene wiye tigi Dieynaba, ene wiye Dieynabou John. Dieynabou John noon ko Sénégal najo. O jibina tigi ko hitande 1990, woni 1990. Mbiyen caggal nde ɓe nangi, nanga noon, ɓe nawama tigi to wiyete parquet. Ɓe nawama to parquet, ɓe ɓinnoma to parquet. Mbiyen ɓe nangama noon, taw ɓe nanga tigi koɓe tawa tigi koɓe luwi galle goto, eɓe luwi galle goto e nder legal bitengal Cité Place mo Nouakchott. Ko toon tigi ɓe nanga, caggal nde ɓe nanga noon, ɓe tawrama tigi eɓe jogui 252 gram. Taw ko biteɗo ko simme bonɗo, Allah mbiyen ko lekki bonki wiyetengi cocaïne. Ɓe tawama kadi eɓe jogui 54, ɓe tawrama 54 24 butel, tawa fof ko butelaji dolo walla mbiyen sangara, mbiyen justice mo leydi Mauritanie, caggal ɓenninede ɓe parquet noon, justice mo leydi Mauritanie, hen ɗiɗo kay, worɓe ɗiɗo ɓe, tawa kadi ko oɗo biyeteɗo Alexio Antonio e biyeteɗo Jean Claude, ɓen noon ɓenninama tigi e nder kaso mo Darna yimma mo Nouakchott, suka debbo Sénégal najo noon biyeteɗo Dieynabou Dione, kanko noon e oɗo saaha omo woni tigi ko wiyete observation judiciaire. Sen ummima to leydi Mauritanie, ko ɗon tigi jabanten to leydi Sénégal. To leydi Sénégal noon, kalen e oɗo biyeteɗo Sada Ndiaye. Sada Ndiaye noon ko kañum tigi wonno chargé des élections e landa maître Abdoulaye Wade, woni wiyete ko PDS. Mbiyen ko kanko tigi wonno chargé des élections, woni ko fate sumgoji kay, ko kanko tigi hewno darade hen no fewi e oɗo saaha joni noon. Mbiyen Sada Ndiaye haɓɓi wulisaji mum e sakkosaji mum kay, ene ɗamini e guude ha laaɓa, tawtode kay landa Macky Sall, omo ɗamini kay addude balal makko ngam yillide wallude kay Macky Sall noon lamtoto yi e hitande 2019, mbiyen 2019, nden tigi woni sumgoji leydi Sénégal, omo ɗamini tigi addude ballal makko ene ho ndeɗo jayde noon, taw ko jayde wiyetende Las, ko kañum tigi ɓayyini oɗo kabaru. Ha joni jayde nde haɗan ɗon, nde holliri tigi oɗo biyeteɗo Samba Simbo, oɗo biyeteɗo Samba Cimbo e biyeteɗo Farba Ngom, ko kamɓe tigi jano walla ko kamɓe tigi kalfino yo ƴam kay oɗo biyeteɗo Sada Ndiaye. E oɗo saaha joni noon hollirama tigi wonde ƴamal ngal jaari kay ha timmi, heddi tan mataw ko kumal walla o hurtoyo kanko Sada Ndiaye. Sada Ndiaye noon ene ɗamini tigi tawtoyde landa kaɗo wiyete landa Macky Sall. Ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen, kalen noon jehen ha to Kolda, ha to Kolda, to Kolda noon ma en kaale oɗo suko debbo goto, hono mbiruɗen e gardini kabaruji men, ko suko debbo, suko debbo, suko, suko debbo goto, kanko suko debbo o noon ko debbo omo yaara e duuɓi 25, o wi kanko noon omo yaara e duuɓi 25, omo jeeya tigi to wiyete Darou Salam, Darou Salam Gueye, mbiyen en noon en tawe tigi e nder commune Kérouane, nder commune Kérouane noon mbiyen noon kanko suko debbo o noon o jibinino tigi ɓiɗɗo, o jibinino caggal nde o jibini ɓiɗɗo noon kanko goto wonno e nder galle, o jibini caggal nde o jibini noon o ƴetti ɓinguel ngel tigi o weddi nder foos, o weddi ɓinguel ngel nder foos, kanko noon suko debbo o ko debbo desaɗo tigi e oɗo saaha joni gorko makko ko ɗanniyanke, ko desaɗo tigi omo wone dewgal, mbiɗen gorko makko ko ɗanniyanke, gorko o noon en tawe to leydi Italie e oɗo saaha, caggal noon nde o rewi tigi beelama hoore makko, beelama fittanu makko ɗon tigi o ƴettuno reedu, tawa kadi ko reedu ndu rewani e lawol, o jibini noon kanko goto e nder suudu caggal nde o gayni jibinde, ko ɗon tigi o jimte e ngel ɗo ɓinguel o weddi ɗum nder fosse commune, mbiyen ɓinguel noon ngel noon ko ɓinguel ko ɓinguel gurel wonno, ɗum noon wonno ko ñande 15 lewru décembre, ko nden tigi o jibinno o weddi nder fosse commune, caggal nde loskoji mbaɗa noon ko gendarmerie tigi mo Kolda yitimo o ɓendinama tigi to yeeso parquet. Sen ummima walla, sen ummi walla ha joni ko leydi Sénégal kedorɗen, to leydi Sénégal noon, hono mbiruɗen en gardini kabaruji men jaaha to Kafrine, to Kafrine noon tawa kadi koto wiyete Daga, tawa koto wiyete Daga Balla, Daga Balla noon tawa kadi ko wuuro wiyetengo Birkelane, to wuuro wiyetengo Birkelane noon ko cuumu musgu waɗi toon, tawa cuumu ngu wonno tigi aljuma hanki o, cuumu ngu noon waɗi tigi fodde 12 galle, 12 galle sumi tigi ha wuroyti ha wonti ndondi, mbiyen, saabi cuumu ngu noon caggal nde ɓeɗo koninkoɓe, ko addi kay nde ɓeɗo koninkoɓe jeygol kene gara kay tawa cuumu ngu waɗi ko bonni ko heewi, tawa cuumu ngu bonni ko heewi noon fodde 12 galle sumi hen, mbiyen cuumu ngu noon fuɗɗi tigi ko nder galle, e nder defirde wotere woni cuisine, cuumu ngu sanga to 11 heures ñalawma ko ha sanga 13 heures, ko nden tigi cuumu ngu wawi ñippede. Hay ɗum ne kay ma ɓeɗo koninkoɓe jeygol ɓe diwan Kaolack ngari tigi balliti ɓeɗo ɓe diwan Kafrine, mbiyen hay goto wasani hen fittade mum, kono gueɗe kewɗe boni hen, jawdi kewndi boni hen, guila e maaroji ha e gawri ha ko wiyete guerte, jawdi kewndi kadi dammiri kewndi walla dabeje kewɗe sumi hen. Ene teska tan comme hay goto wasani hen fittade mum. Kabaruji men e ɗemgal Pulaar, dawal ɗiɗi ɓal ko joni joni. Kabaruji men e ɗemgal Pulaar, ñande kabaruji men e ɗemgal Pulaar, dawal ɗiɗi ɓal, ñande hoore biir, 30 lewru bowte hitande 2017. Kabaruji men e dawal ɗiɗi ɓal, puɗɗorɗen ko to leydi Égypte. To leydi Égypte noon, mbiyen ñande aljuma hanki o ko njanngu musngu waɗi tigi e nder wuro, nder leydi Égypte. Mbiyen njanngu ngu noon ɓe toɓɓuno tigi ko ɓeɗo yimɓe taw ko diine Isayankoɓe wiyeteɓe tigi les chrétiens copte, ko kamɓe tigi toɓɓano. Mbiyen ko neɗɗo goto noon, sagata gorko goto noon ari tigi ene jogui petelaji mum, tawa kadi ene wakki sentiraji bomboje. Mbiyen ko on tigi naati, caggal nde o yetti nde o fandi église o noon, ko nden tigi o yi sagataɓe ɗiɗo ene goni nder magasin, o ƴetti fetel makko o roose ɓen kure cunde jaƴani e wonki, o ɓenni noon o yaɓani tigi nder église to, o wari yimɓe jeeɗiɗo o total mbiyen walla foof so renti wona yimɓe jeenayo ɓe o yooɓi pittali mumen, yimɓe jeenayo noon taw foof kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe copte woni tigi diine Isayankoɓe tawteɓe e nder leydi Égypte. Ha joni koto leydi kabaruji men e ɗemgal Pulaar payen to Uganda. To Uganda noon mbiyen konninkoɓe noon, konninkoɓe Uganda naaɓe tawa koɓe hinde e police ɓe kolliri tigi wonde ɓe pawi juuɗe maɓɓe e 45 Rwanda, neɗɗo Rwanda najo. Ɓen noon tawa kadi kamɓe fof ɓe tuuma tigi ko jeeyede e pelle ceɓɓitiɗe. Kamɓe noon tawa kadi ɓe nanga noon ko hakkude kerol hakkude Rwanda, hakkude Uganda e Tanzanie. Mbiyen ɓe nangama noon, ɓe nanga ko gila ñande 16 lewru décembre gonɗen ndu. Kamɓe fof noon ɓe tawra kayitaji penandi, kayitaji ɗi gona ɗi ndewani lawol ene tuuma noon. E oɗo saaha tigi ɓe jeeya tigi koye pelle ceɓɓitiɗe wiyeteɓe terroriste en. E oɗo saaha kamɓe 45 ɓe fof ɓe nawama, ɓe uddoyama tigi e nder kaso goto, tawa ko kaso biyeteɗo Nalu Fenya. Nalu Fenya noon ene tawe tigi to funnangue leydi Uganda. Koto Congo Brazzaville paɗen kalen noon e oɗo, tawa kadi ko biyeteɗo colonel Marcel Pika. Colonel Marcel Pika noon ko koninke goto gonno, ko koninke wonno jaaɗo à la retraite, tawa kadi komo martama mawɗo martama colonel. Mbiyen noon kanko noon ko nanganoɗo gila lewru mars hitande 2016, fodde hitande joni o woni tigi e nder cuuɗi dumbirɗi ngo wuuro Brazzaville. Mbiyen e ñalawma hanki o noon o heeɓi tigi tugganma ñalawma hanki o heeɓi tigi kenal lakkitare, kenal lakkitare e kenal welitare caggal kay nde woppita. O waɗi noon kanko Marcel Pika, o waɗi noon colonel Marcel Pika, o waɗi noon fodde hitande e nder kaso, tawa kadi o ñawaka. Mbiyen o ñawa kanko noon Marcel Pika, mbiɗen ko kanko Marcel Pika ko koni yanke, tawa kadi ko hinde militaire, tawa hinde ko militaire. Kanko noon kadi mbiɗen ko martaba mo colonel, kanko fof noon wonde mo martaba mo colonel, omo joguino kadi nationalité, tawa ko nationalité américaine. Nationalité américaine noon mbiyen gila o nanga noon faade ha woppa laamu leydi Amérique, serani kay e saaha fof arde kay ɗaɓɓude no woppira, ɗaɓɓude no woppira koye, sa ɗaɓɓude no woppira. Kanko noon mbiyen o nanga noon ko gila ñande 31 lewru mars hitande 2016. E saaha fof noon mbiyen laamu dowlaji dinaɓe ɗe garanno kay ñagade no woppira. Ɓe kollirino noon wonde e oɗo saaha ɓe kollirino yo tinno yo woppe, saabu kay o wona celluɗo, o wona celluɗo noon kanko Marcel Pika emo tuuma tigi walla ene teska tigi, o sellani mo wonde rafi sukara woni diabétique. Omo yaranno noon e, omo yara e duuɓi 70, mbiyen o woppitama ha laaɓi e aljuma hanki o. Ambassadeur mo dowlaji denduɗo Amérique noon taweteɗo to Brazzaville Congo, o holliri hen weltare makko no fewi, o holliri hen weltare makko no fewi e goppugol oɗo kay biyeteɗo Marcel Pika. O yetti kadi laamu ngu nde jaɓaniɓe kay ɗaɓɓande mabɓe woppidde kay oɗo biyeteɗo Marcel Pika. To leydi Guinée Équatorial paalen, hono no mbiruɗen en gardini kabaruji men, hono koninkoɓe ɓe Guinée Équatorial taw kadi ko halfinaɓe ndenka e kisal leydi ndi. Ɓe kolliri tigi ñande aljuma 27 ene weeta jamma aljuma 27 ene weeta 28 bowte lewru gonɗen ndu. Ɓe payi ɓe kadi tigi coup d'état, ɓe kadi coup d'état taw ko coup d'état jinnoɗo nder guidde laamu oɗo biyeteɗo Théodore Obiang Nguema. Théodore Obiang Nguema noon ko kañum woni hoorejo leydi tigi leydi Guinée Équatorial. Mbiyen ko coup d'état noon, walla mbiyen coup d'état o noon ko commando, ko opération commando. Opération commando noon tawete e maɓɓe ko ɓeɗo koninkoɓe ɓe Tchad e ɓeɗo ɓe Cameroun naɓe e kadi ɓe Guinée Équatorial naɓe. Mbiyen kanko Obiang Nguema noon ko ɓijino tigi ko nder kidde laamu makko, koninkoɓe makko noon kañum tigi pawi junggo e ɓeɗo. Ko adi ɗum noon walla ñande jamma 27 nde tawa kadi yimɓe hewɓe tawa ko jeeyaɓe e landaji lunduɓe kañumen koye mumen nanggama. Mbiyen e oɗo saaha noon jayndeji kewɗi kolliri kay wonde kay ɗum ne nan coup d'état o ko hunde wonde, saabu kay hono nde ɗo jaynde to walla nde ɗo jaynde taw ko jaynde tawatede e nder Cameroun nde holliri tigi ñande 30, ɓe kolliri tigi 31 mercenaire taw ko Tchad naɓe e Centre Afrique naɓe nanggama tigi hakkude kerol e kerol Cameroun, kerol Cameroun taw kamɓe foof ɓe jinno yaade koto ɓe jinno yaade tigi ko yaɓande Guinée Équatorial ngam yidde tawtoyde kay ɓeɗo yinnoɓe wadde coup d'état. E oɗo saaha noon siftinde bandiraɓe tan kamɓe foof yinnoɓe wadde coup d'état ɓe eɓe tawe tigi e juuɗe koninkoɓe ɓe leydi Guinée Équatorial. Théodore Obiang Nguema noon ko ngol ɗo waɗi laabi ɗiɗi kay komo yiiɗe waɗede laamu makko ne yiiɗe derguitede waɗede coup d'état. Mbiyen gaddanol ngol ɗum wonno tigi ko hitande 2014, taw kadi nden opération commando o arduno ɗum ko Britannique goto biyetenoɗo Simon Mana. Koto leydi Togo paɗen, to leydi ko Togo noon mbiyen joguiɗo konngol, landaji lundi ɓe holliri tigi ñande e nder leydi kono ñande alhamisa nde kay ɓe mbaɗino seppoji e nder leydi he. Seppoji ɗon tawa ɓeɗo poninkoɓe ɓe hinde police kañumen tigi gaari cari ɓe cakiɓe tawa cardiɓe kadi ko gaz lacrymogène. O holliri noon yimɓe, o holliri noon ɗum waɗi gañiɓe no fewi, sabu hoɗi gañiɓe 12 neɗɗo gañima hen, tawa kadi hen joyo ne tawe tigi gañanɗe musɗe, hen joyo ne tawe gañanɗe musɗe e oɗo saaha ene goni tigi e cafaruji mawɗi woni ko wiyete soin intense. Holɗo seftinde on noon tuggal ma kay fodde hikka noon mbiyen nduɗo lewru noon waɗi lebbi nayyi ko leydi Togo woni tigi e seppoji. Seppoji noon yidde namdade kay nde hoorejo leydi nde waɗata, nde taƴata kay mandat mum, nde mandat mum waɗata happu e oɗo saaha noon leydi Togo mbiyen tugnorgal leydi ndi hoorejo leydi ala tigi happu ko nde wela foof laamoto walla ala domdata addi man, mandat mum limitaki. Kamɓe noon ɓe namdi ko yo ɗum waɗa happu, mbiyen noon siftinde noon tuggan ma ɗiɗo lebbi nayyi koɓe gone seppoji 16 neɗɗo wasi hen fittandu mumen. Koto leydi Libéria paden, to Libéria noon mbiyen sumgoji maɓɓe gasi ha laaɓi, gasi ha laaɓi, laaɓi ceer kay. Oɗo biyeteɗo Geo, ɓeɗo biyeteɗo George Weah, ka gonnoɗo fugu, gonnoɗo petto fukkol ngel e oɗo saaha kañum tigi laatima hoorejo leydi ndi. Mbiyen noon oɗo tigi taw komo yaaduno ɗaftodiral biyeteɗo tigi Joseph Bokkay. Joseph Bokkay noon noddi tigi oɗo biyeteɗo George Weah, wimo yo jogiro jaam kadi jaaɓi liɓama. Mbiyen noon ɗum noon wonimo beelama no fewi. Ko adi noon ka waɗi résultat ji ne jalta taw biyeteɗo Didier Drogba, petto fugu gongel tawa kadi ko Côte d'Ivoire najo. Didier Drogba noon noddino George Weah ngam yidde wiide George Weah kay yo jogoro jaam kadi o weltima hen no fewi. E nder yewtere mabɓe noon walla mbiyen nder tuta koye hello Twitter, mbiyen oɗo biyeteɗo Drogba gonɗo hande hoore, oɗo biyeteɗo George Weah gonɗo hande hoorejo leydi Libéria o erima tigi sehil makko nando makko biyeteɗo Didier Drogba nde wawata kay rewde dit e pele makko, nde rewata e pele makko kay saabu ene jogui avenir politique. Ɗum noon ko erade oɗo biyeteɗo Drogba nde yahata kay to banggue dawrugol, waɗa dawrugol beele ne ardo leydi Côte d'Ivoire. Ɗum noon ko konngudi oɗo biyeteɗo George Weah. Kabaruji men, jolam jaɓeni ko to leydi Iran puɗɗortoɗen. To leydi Iran noon mbiyen yimɓe hewɓe mbaɗi seppoji men, tawa kadi ko yimɓe yaaduɓe laamu ngu. Yimɓe laamu ngu noon mbaɗi seppoji mabɓe no kewi kay e nder leydi, e nder capital Téhéran, e nder yoga kay e guure mawɗe nde leydi Iran. Kamɓe noon ko caggal kay nde yimɓe lundiɓe mbanno tigi seppoji mumen, hollirde kay wonde beltaki e laamu Téhéran joni, saabu kay wideɓe wonde e nder leydi he gurdam ne tiiɗi no fewi. Koto leydi Syrie paden, to leydi Syrie noon mbiyen aljuma hanki o ko garmi gara musɗo waɗi kay hakkude koninkoɓe leydi Syrie e ɓeɗo witteɓe rebelle en. Fodde 70 neɗɗo noon wasi hen fittandu mumen. E nder ɓen 70 wasɓe fittandu mumen hen 20 ko jamboure en woni civil, mbiyen noon ɗum noon, ko civil en. E nder ɓen kadi ene tawe hen caméraman goto taw ko pilmannoɗo caméraman on noon taw kadi ko gollotoɗo e ayawo habrirde. Ayawo habrirde noon taw kadi ko tumande ɓattinde tigi laamu ngu. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo wonno ko tongude e kabaruji men e ɗemgal Pulaar. Konngol men, wasiye noon ko wiide bandiraɓe ha joni yo tinno e sukaɓe ɓe, tinnoɗen e sukaɓe he, ganden kadi e oɗo saaha joni rafiji ne kewi, rafiji ne kewi, rafiji biyeteɗi épidémie ko wate kay e rafiji sukaɓe ha e mawɓe foof. Ɗum noon nde yimɓe tinno toɓɓito laaɓal, nde yimɓe toɓɓito laaɓal kadi kala jaaɗo ta rodde so arti nde laaw sodoto juuɗe mum ha laaɓa sabunde. Kala kadi jiɗɗo ñittade mabɓaɓe yo ƴeew ko wiyete serviette to jomum ñittima kadi usten rokkodirde juuɗe nde wonnon kay hunde rafi foof ko rafi mabɓe ɓuuri yawde rabde, rafi mabɓe ɓuuri yawde rafi mabɓe ɓuuri yawde rabde. So neɗɗo maɓɓama so ñittima to salminima hokkima junggo tan annen raɓete. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, usten calminade rokkude juuɗe toppirɗen kadi laaɓal. Ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar. On ñagama yafuy noon e ñalawma hande he e ɗemgal e sawto he. Nde wonnon kay ken mabɓaɓe no fewi musidɓe tedduɓe. Eɗen eero kadi bandiraɓe gila ko wayno Bosoya FM 96.6, nde ɓe toppito kabaruji ɗi. Nde wonnon kay e oɗo saaha guure kewɗe ene hakkillaji mumen ne keeɗe kabaruji he. Ɓe mbawata heɓde kabaruji ɗon so wona e radio ji he, yoɓe gandu noon radio ji ɗi ko powata kabaruji ɗi ko. Eɓe belti hen no fewi, eɓe nduno ɗumen. Kono e oɗo saaha foof ɓe kolliri wonde kabaruji ne majjiri ɓe seeɗa. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo mon Sehil mon Ghali Abouba, yo Allah rokku en hirde e jaam.